السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بندرا بون تلمنا ممن امون كلا اند موم اي تود موم امين بي مون تن بسم الله مون اي جوت مون من بدن تمون بي دن نون اون دي هانكنتيني ان وين ما شاء الله الحمد لله رب العالمين غوندن كو اي سابو باتيندي دي لورو كوركو يا الله هوك ان بركي جيلاد هند يا الله هوك ان كدي جابني دي كوندو دين هن الله يلا يا فمن برغيتي من كلا دي دون بادي بي دن ادن جيري يوتيدي دي دو سابو باتيندي دي كو غاناندا هور ما دون وني كو فاتي اي نالاما جولدي ان غاندو نو اي وند ما شاء الله فتبارك الله لورو ندو ما شاء الله الله ودي هنت بركو ودي هن سوتور ما شاء الله ويلي ها دون واي هادي سنكو ساغو هاندي ني تاوي دون كونتيني مي داندي وون ويوبي نون كون وون ويوب كام هانكانتيني ما شاء الله يوتي كون كو اندي دون بادي ميدن ادن بسمي دو اون مو غاناندا هود ما كانكو وني استاذ من فاطمه ني واين ابي ندوسان نومن اي جولدي كوركن ليود كوركن فوف ابي ندوسان نومن هنات اي جيوتي غاناندا هور ما جيوتي دين ها جوري تان ادن نجوكي ني تاونو كامبي كبي هيرجينوبي كادي كبي يوتونوبي رانغو كو فاتي اي دين سورتو ها تينتي انن ريوبي ادن جيدي يوتيدي هاندي كو غاناندا هود ما كو كاني وني جولدي سبب فايا كو هناتي يمبي بي هانكانتين هاكيلاج فونن جيوتي ريوبي surtout emi fofe be ne jewti hakkilaji fo ne no jewti kala tan ko ko hala juldi kala tan ko ko fay e juldi e di don baadi biden eden jidi yewtidde e makko ngandanda hore makko dum woni e juldi ko adi fof eden jidi and hol ko woni juldi ni adi fof hol ko woni juldi e hol sifaji debbo juldo foti jogade e hol ko debbo juldo foti wadde e nyar nyala mo juldi e hol no foti julirde dum don non ustaad fatoumane mi salmi mi bismam e plateau men el mauritania de momo goden waddona ngadirden waddini tan eden jidi yewtidde hande biden juldi ko adi fof hol ko woni julde calmitira e bandiraɓe holko woni julde e sifaji debbo julde holno debbo jubo foli julirde kadi wa alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh sokhna soya jazakallahu khairan allah jarama jarama on calminama musibɓe julɓe onon fof moni fof e inde mum e yettode muɗum en ñaguima jomiraɗo subhanahu wa taala yo jaɓan min golle ɗe o hafrana min bakkatuji men ya innahu samiun mujibu da'wat mi wi mbah inchaa rabbul alamina e ka adi fof eɗen jiiɗi andude subhanallah holko woni julde tegi أنا أنس رضي الله عنه وويد أن الله صلى الله عليه وسلم أري مدينة دي وطيه بنجوغي نالا ماجدي دي ماون دي بماونين تا سبحان الله بمبلتو هين بفيجة هين قلع زمان جاهلية جونين أن الله صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام جو مراد سبحانه وتعالى دي وستني ممن إيدو نال دي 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 بفيجة نالا مبلتو هين نالا ماجدي دي teddu di burdi din don nyalawmaaji holko woni din don nya holko woni nyalaw din don nyalaw don nyaldi woni julde korka e julde taske subhanallah jomirado subhanahu wa ta'ala wastani dum wastani men din don subhanallah fijirloje din don nyalawmaaji didi dibe badanno e der hitande subhanallah jomirado subhanahu wa ta'ala wastani men dum enen julbe fof julde korka julde taske سبحان الله ما شاء الله جولدي انا غاندن سبحان الله جولدي كو ويلتاري كو جوك جوك جوكو دي اندام كونو كادي كو ديوال الله سبحان الله جولدي كو ديوال الله ويلتاري دي وادي كو في كو جيدا فو وادي هنا كو ويلي كو بلتوتا دا هن بلتينا هن بسغوجي ماي فو كو يادي هول دوم ديوال الله ديوال الله سبحان الله ede julde subhanallah Allah sindondiri dido juldeji didi ko e chaldi didi e l'islam chaldi mawdi subhanallah so tawi ko julde korka sindondiri ko e korka tigi kora lewru ede sikki ala ne lado men sallallahu alaihi wasallam o yiman sama ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi ma sha Allah o yiman qama ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi sikki ala ko dewal ala mangal kadi ko saldo e chaldi l'islam dilo chaldi joy hen saldu ne do woppi fo dina o timma no manki subhanallah ko julde korka sindondiri ko e lewru korka kadi ko rukun e arkanu l'islam e wa julde taske sindondiri ko e hajju hajju subhanallah subhanallah ko dewal allah mangal ko arkanu islam di tigide yakadi eh kajja subhanallah e der hajju subhanallah no wadi nyalawmaaji subhanallah mawdi kadi subhanallah so yehi kadi ha yonti julde taske subhanallah nyande jeena so weti woni sapo woni juuliyomo nahar nyande hen kadi subhanallah allah wiyam belto julen kono non kadi ko dewal allah kadi yaada namdi jangto allah eden mawnina allah eden jetta allah eden duwo eden jokka en dam men eden belto eden beltina eden jafandira hakkune men ko nyalawma weltare e dewal allah e jokkere en dam kadi e jokkere en dam subhanallah ko dum woni dido juldeji didi dido korka sindondiri ko e korka ko e lewru korka lewru korka ko saldu mawndu e chaldi l'islam ewa julde taske subhanallah ko hajju ko e hajju subhanallah sikki ala hajjune ko rukun mawdo e arkanul islam deke non en gandi dido juldeli didi kanji fodi ngadi
كوي ديوي الله ماودي ما شاء الله كوي تشال تشال دي ماودي تشال دي الاسلام سبحان الله كودوم دي وني جولدي تيغي ما شاء الله ما شاء الله دون فامني من فيوي ني فيوي سيكي على بنديرابي بامي دونيت كو نيالامو ويلتاري نيالامو جوكري اندام نيالامو كدي دوال الله دوم دون كدي كو هوني نامد كون اي جولدي دوال الله هولنو وياتي هنيت جوني سابا ييمبي بي غو انترانكو ويدي ني جاهنا جوكوي اندام ولا ان جاها ان بادوي هنيت كو غاناندا هوري ما شاء الله كو ويلتاري نيامين هن سوكابي بورنا دومين بيلتينو دومين دوال الله غال هنيت هول ملنو دوال التن هيري غال تان غاندا كو نيالامو جولدي فوتي وديت جزاك الله خيرا ما شاء الله نعم دل ما شاء الله كيم قال فايدة كيم قال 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 ذاك ده تينك كده كال تينك هلا ريو سبحان الله إنه موت يرى فون قال ده هل كبوتي وادي الجولد تك هل يدوا الله قن قال الجولد كأدي فو جولد كارك جولد لو تيندي دين لو يلا هاوري دين من هنا آمين إن شاء الله آمين إن شاء الله سويا هي هانيا دي جام بات تيندي لو إلهي إنه وياك جانغو وني جولد إنه وياك جانغو وني جولد هل كن الله دمين صلى الله عليه وسلم يا ميرمن كون قن ما ونين ده الله إدن جت الله eden gongditina dewateedo ala edu gonga so wana ala subhanallah ha holdum ha weta ha ju pumoyen sen gayni ko don dartoto tay ko julde korka at-tahmid wat-tahlil wat-takbir subhanallah eden maunina ala ndo fo ene rew eden poti andu eden poti andu dum ti ko refti hen fumoyde ganden musibe rewbe ko waddi gorko fo ene waddi debbo kala ko gorko wadata danya hen baraji so debbo waddi dum danya hen baraji subhanallah eden ganden rewbe subhanallah ene poti fumoyde ene poti kadi wadde dum soraade prepare gila jamma ganda haade jango wiyama ko julde so mi fini ko adi ko beda wada hunde fo mi loto bandam du ha laaba gongal sunna mi loto ha laaba mi jeewa chomcham di ganduda ko din jahiran min fumoye mi jeewa sukaba ma rewbe mi worno men chomci timmudi min yummirado mi worno chomci timmudi ciurdi woto di gon bittudi ha terdam bandam fo en yi hen woto di gon cerwudi ha mi de soyne hen min fo yodi gon chomci jaaji chomci kadi di gona pitnoji mi reeno lati mi leeno gonga mi reeno ciuraay mi reeno kala uro uro fo subhanallah uro uro fo mi wirto woto wirto dum mi worno chomcham timmudi mi jatta se jaada mi nawra sukaba hay sukabe ne baawi yaade mi hawra ende do hen moddere Allah ma sha Allah subhanallah nelado men sallallahu alaihi wasallam ya sahabe be subhanallah e ko umratu bintu rawaha radiyallahu anhuma wa wi nelado sallallahu alaihi wasallam wi ko wajibude e yaltude kala debbo mo ganduda ko jontudo o yaha fumoya subhanallah kala debbo jontudo ko kala debbo jontudo e ko wajibu e dow makko yaltude o ya pumirgal dum non ko julde korka e julde tasde fo subhanallah e subhanallah enne kadi o da enne subhanallah la ilaha illa allah um atiya radiyallahu anha o wi ne laada sallallahu alayhi wa sallam so julde arino o wi anno yo min jaltu minen fof o wi rewbe fof yo jaltu ngara jaha sono pumoya hay yaltube julde hay besbe fof yo jaltu ngara kawrito e nder e mojjere Allah so jehi non haado fumote da andi fumote ko e dingiral jangal rewbe jogibe gantuji be be njonyo kurbe kedo kawra e odo dowbe kem kawra e nder do mojjere Allah tigere kono c'est tout à fait le contraire hande enen illama rahima rabbi finaten ko eden cipray ngala eden cipray e c'est tout de famille e min de nyo taram nana tayer nyotol sukabam adana dugdo e tayer adana cipray adana e nder jereji no iyadu billah subhanallah in way ka taw ko majjere ustaza eden subhanallah eden jogi mentalite mo ganduda wo yadani sariya subhanallah eden biyamo den tan wonde ko mawbe tan meruji nayi di tan jahar jama or que c'est pas wana non tout à fait le contraire debbo fo eno foti yaade jama kono non no jogi sifaaji debbo yarata ila e aljuma hay fumoyde tigirigi subhanallah kala moƴƴere Allah gorko waɗata daña hen baraji debbo no daña hen baraji bien que noon debbo kam ɓuuri moƴƴude ko rewa Allah juula e nder suudu mum kono noon yeɗiɗo ñaldi kam ina wawi wadde kam so nelaɗo yaltini hay jogiɓe gantuji bandiraɓe kibaan mo ala gantu haydar sen pini mbaɗen ɗum ɗo e hakkillaji men gorpen ngalah oto gorpen misio gorpen sobleɗe gorpen tayere jehen jama jere cinquième tigui rigui ɓuftoɗen ɓalli men ha laaɓa gorɗo ɗen comti laaɓi cuurɗi
teddudi jehen juulen kedoden odo du'a kawren odo en khutba kawren en deedo en majjere Allah undo en en rewbe den poti wattude hen hakkille subhanallah tigrig ma sha Allah don labni ma ne fewi surtout ko don ni jinna den ni burde yattinaade ha yaaje tan e wonde nyalawmo juulde holno debbo foti sifaraade hen taade en gandi e wonde e subakaaji di o mo jogi kankon ne kadi fartange wala mo rokka tigi kankon ne kadi o mo foti yaade o funmo o rewo hen joomi ko tawno ko nyalawmo gandanda hore ma won tawnobe tawaka won tawabe ke talandum Allah rokkimo kanko tawama dum ya Allah hokkumo o dañe kadi waaw kontinde dum don non rebbe oustad fatima ne wi ni eden jogi enen fof eden jogi chance wawde kala tawade Allah rokki tawadum ina selli hay so jogi mo ganto so wawi yettade jama yetto jama wala yaha fumoy dum non e wonande tan nyalawmo julde debbo julde holno foti sifaraade henete saba eden gande wonde nyaldi won ko puddida haaldi hen ni ko wayna yibbe be nda hantu ko jereji nda wantu ko nyabbele de nda wantu ko waynon ha gandanda hore ma ko heewi holno debbo julde foti sifaraade kada be eden min hen tan mojjina hen kadi rewbe be kadi saba ko heewi ina gasa ko majjere wonno hande sikki ala sabi gummimo do ma ko heewi labti hakkilaji mabbe mbaw andudi sikki ala alhamdulillahi rabbil alamin en gala hujje jango yeso jomiraade o subhanahu wa ta'ala mi anda mi nanano mi tinano ala dum wana gonga so wana mo wela tegi hande alhamdulillah onon odo non dari nedo darnde yo Allah junu dum ha juuta amin wonbe radioji nana dari wonbe whatsapp uji nana dari en jangina yimbe diine mu en hay sa borni fadama garda e eliman jama wallahi koddi jama en taw wonko sakirma e diine ma e andu de ce fait ganden en gala hujje jango yeso jomiraade subhanahu wa ta'ala e mi andano e cikkanno mi e mi faamano dum non bandiraabe o fi dalika falyatanafasil mutanafisun kol ko jari e aduna ko buri diinema an ko dum tagrada Allah tagruma ko ya rew dum tigi hollo deyrta Allah ana anda Allah hollo cellinirta deema Allah tawi ana anda ni do faata ko ngal ma eno moji rewbe jangon paame jangen paamen ganden diinemen ganden ko waddi men e ko waddani men ko jeyden e kende subhanallah debbo juuldo e der nyalawmo juulde hollo foti sifaraade subhanallah ganden juulde Allah wadani men dum adi fo ko yen belto ko weltade foti wonande men weltade e yaajude e der fami mudum subhanallah ko jogida ko beltina hen galle ma a fami jokka hen endam ma balla hen miskinebe balla be fodda wadde be fu subhanallah dum doyde fo ko e gede julde kono subhanallah enen rewbe hande so wana on mo Allah faabi no foti rewbe ciudoto e fe julde ciudoto e fe julde o nyalama mojje o nyalama tedduda o nyalama weltare o nyalama duwaa kaba baga suuji ma ciutada holko suutirma mi dañani wutte ganila wala mi dañani wutte borode wala mi dañani la ko de rewbe ngare kulen Allah kulbini do miije den lende cangal mayde miije den kan darotobe yeso jomiraade subhanahu wa ta'ala o nyaawamen no foti debbo finata suba ko julde no fero kaaka ne jatto sukaabe no helo boli sabu dañani ciomtino awlini yeso ay salminaama salmitaako e o nyaalawmo teddudo o nyaalawmo mojjo bandiraabe rewbe ngare kulen Allah kulbini do wutte do tawma fo don wopatma ko ndokada wutte ko jiirida ko mabbuda fo nyaade malakul mawtu wi ma assalamu alaykum fode ko caggal ma goppata bagi burdo famdude nafore e jere ko on de wadate ma gubboyda taw so de ngurda de so neddo ittino on bagi okkuma ko police ser nata mon wala gendarmerie subhanallah dum do fof hunde no podden mi jade kadi goppen bandiraabe rewbe paamen bonande mojjani ngoppen subhanallah ganden subhanallah kadi so gaspillage yama tan ko enen rewbe ngoni number 1 enen ngoni numero 1 e gaspillage enen rewbe so wana on mo Allah faabi subhanallah taw jomiraade subhanahu wa ta'ala o wi fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa ati dhil qurba haqqahu wal masakin wabna as-sabili wa la tubazir tabdhira innal mubazirina kanu ikhwana ash-shayatin wa inna ash-shaytana kana لربه كفورا عاذني الله واياكم نغوبن غاسبياجوجي دي باتين دي نغوبن بوناندي دي باتين دي كو الله ادي رنت جيرتيندي من غاسبياجوجي دي باتين غاندن اون بادو غاسبياج هول جوميرا سبحانه وتعالى وي هول كو هولون كو كانكو دي الشيطان كو كام ان جيدي موي بابا كو بي مصيبه عاذني الله واياكم شيطان مو غاندودا كو راجيم شيطان مو غاندودا كو بونيرادا ادونا ماكو لا كارما كو كونو كو باسيدو يهارا غوتو بانديرابي ندونتلن واتن جيده فد ماكو تيغي ede sikke ala eden gandi mo ardi kam to faari dum to no boy faari dum tanka jayngol tegi dum non batten hakkille ponden laalo men e lamdam men ta jogima ko burti yew ko dijo ma miskin
wala bande en dam ma wala ndo xamde mo ganduda ko tumuranke ala do koreji ala do haydara mballa do tema baraje de to jomirado subhanahu wa ta'ala kon enen hol ko batten joni julde so wana on mo Allah faabi no ta wuteji tati wuteji na wuteji joy completeaji o so mi fini subaka julde ko mo bordoto kanyum nyal dasmi a wadani de so raale kon pummo yo dum kam sera yanon rahima rabbi o ko kanyum judi ranmi mishi o ko kanyum tegirani mi fi o ko kanyum deftirani bottaade o ko kanyum jaharani mi de wado e julmu wuri bandiraabe rewbe rewbe ya Allah faabo amin ya Allah faabo men subhanallah julde de balde tati ha nay tawade nyoti kadi wutteji wutte mo nawda ha nyalaamo faade jogi goddo fo wona on nawta taw koddijo ma walla bande walla musidda ma nanda ndeysan na mab mab na kolde a waawa ha yittude wutte goto totta dum orna suka mana nyalla borna den bortono borno dina borto di taw koddi joba cukalu num nanada hay fuga jay ndanyani ko borni bandiraabe julbe koni rewbe ngare batten hakille kulen Allah kulbinido miijo den geldo len gel chagal wuro ede ala kana warten sona ko gardin den bandiraabe so mi jogima kono adana mi wutteji didi wutteji tati mi hejnora hen miskino goddo mi hejnora hen bandiraado goddo mi hejnora hen tumuranke goddo saba neddo fon jogi miskino mo neddo fon jogi miskino neddo fon jogi bandum katojindo hay koddijo ma katojindo hay miskino katojindo subhanallah hande kam wona dum manki alhamdulillahi rabbil alamin kono enen rewbe so wana on mo Allah faabi adab orno adab orta da fawndiri tekke taw miñe wala mawne wala mo jiduda tan nana da ndeysan Allah andino wodi dum do en fo eden poti wattude hen hakkille goppen bonande de sa jida wonde musibe sheitan musibe sheitan annani fonde laalo men lamdam men e de ganden julde korko subhanallah onon rewbe waddatebe hen ciuto hen mi dañani dum mi dañani ko don jinno mi jakkino den surtout subhanallah suta tan sababu no julde wana nyalawma belam mani wana jad nyalawma fitina subhanallah so mi dañi chomcholam kessol mi borno so mi dañani chom chom ni ngi ngi ngandi ene rewbe nyalate ko so nyalta ko so hitane fu ken sodbe ko sotta ko gasata ni yonte ko tour fo chom chom e hitane ni ko ay so duppa ma gasata subhanallah mbene e tour fo chom chom inde fo chom chom yangi fo chom chom yangi fo chom chom subhanallah fu uditar mo ara wala wali sam mi ten wutam la do mi borno haydara borno mi dañi ga ko codi wutte mi jatta mi sakko mi ardina mi andami dawat mi andami hirnat mi andami feccanaage so mi yemi taw e ton wutte tigirigi han non de foto wante kono dum do gonada hore ma jango so wana mo Allah faabi eden poti siftorde o eto galle bandiraabe julbe eden poti siftorde mo subhanallah kono ene rebe yo Allah faabo men niro ngaro dukoje en dum nay subhanallah e do ko jaraade tinay nyalawmo belam nyalawmo mo Allah wiyam belto yen jangto Allah yen dew hen Allah an musiddo debbo hodo faada hodo goppanda suudu ma du bone wutte te so mayde fertima ma do jango tan ay han goppaado wutte mashallah ngardinen kono foyta men jango kadi julde korka nandani e julde taske hay julde taske ni sa ara la ya wadati ma sabu nelada men sallallahu alaihi wasallam de o layinde wala yi ko jawdi didi wala yi laye makko laye ni lenyol makko fo sa dañani andu nelada sallallahu alaihi wasallam laye ni no mama julde korka so nanja ko gertode ma nyam so nanja ko makruni ma nyam so nanja ko gosima yar dayu kali ko ba nafsillahu ta'ala alla fawadi jiyadu mu sona ko wawi kono bi aha kaari dañi dum alaami dañi dum kaari humanaama jawdi hande gorko sada wujjo sada feena sada difto a humaan don jawdi kaari soodi o wutte mabbe sod paddu dum bandiraabe rewbe goppen di do concurrence uji ngaren dogene concurrence golle majje ngaren dogene ligganade o yeto ene galle ko dum woni kana foyta meden tegi tegi subhanallah mashallah mashallah don lapti me andi tan kadi ustade donete kadi eden ndarto don seeda sabad andi sahaaji kadi rewbe be mashallah ko yiddi yiyede de dum don ene hen feewi ko ngandanda hoore ma ka julde so ari ma biya ma dottanaabe gayma bornada ma mada dum don fof kadi ko huuni ngandanda hoore ma gonga koy jokkere en dam wonno kono ko mato ko ni biiruda ni tan nedde kam ka ala ala tan podda ko hanade ko bawda suutade de dum doji ndi fof ne heewi ko hasi ko addata dum sa soda nanim sab ko poddo nokkande dum bottaji to ko poddo nokkude gayen ko poddo wadande hoddi bamen taw dum don kadi ala dum a wawana dum don debbo juldo holno foti nehitaraade hoore makko ho ande wonde dum do o wawa ko jogi ko on rande hen e bandi ko en subhanallah ay dum do ko kalda do ko seydi watam ko dum wahira kulbinido e der men enen rewbe kadi ko enen tan kadi ngaddi dum pawden dum e dow koy men ha ko kanyum burden topitade ni farillaaji parlaaji do daade men ni so na on wala faabi e sirado so nokkana ko bottare wona yennude no dukana jatto jeekiraabe so nokkana nokkanaaka ko non subhanallah
est-ce qu'on jeyi bani mon gorko e jom sudu mon be en jogi ko baye onon kay so tay onon chemori min jahaadi e jeekiraado en wadana jeekum taw on burima on ko jogi ko kanko ala dum kono ndeysan kadi wadira ka sabbi Allah wadira ko to biyennede subhanallah ndeysan en nani odo en di do juldeji en korkaaji en nani hen gede de ganduda ko tampinoje men aduna tampinoje te jeya ke tin men jeya be adamen jawdima yalti a dañani baraje de a wasi jawdima a wasi baraje de kala ko goto men en wada yo wadir sabi Allah wana wonde jeekiraado teddintake wala israad Allah be ko teddintebe simi jogi mi teddina mon ha feewa onon ne sodon jogi ballon min aduna ko ballondiral kono an jododa croiser la libra ewa wara Allah wad kay taw joni rewbe tata wala nayo ne desa e galle o gorko mum no jogi o gorko mum ala o gorko mum ko alhamdulillah o haybatte ala ndeysan hande an mo gorko mum jogi o wala an mo Allah okki wonko jogida ko heddibe ngala mbadiranta ko ha piya heddibe be ha an jottada ben jenne dum foko hunde yaane bandiraabe diine wona non wonde jiye kam dum do joni ko tajjanda magal ma tv fusi galleji e gini gure ngare jiye kam dum fusi galleji e gini gure ko fonno wonde jokkere en dam e belam enen ganduden ko jokkere en dam kadi diine men ko dum wasi den den subhanallah somi de jogi an ka minyam wala ka mawnama ala somi dañ mi de jogi mi wappa ha jamma hay goto tinani mi ara wodo ko mo fumi addami tottuma mi artami jodo so wutem so khalismu so nyambam so yardum karamu so tamoroj ko dum way wonde fo hay goto tinota den en dam no weli ko jokkere en dam wonno ballondiral tigi wonno subhanallah ande so tay ko an jogi ko non badanta kam o e tore so tay ko non jogi ko non badata hande non ala wana dum so wana on mo Allah faabi goto fo wadi to ko ngare ndiye kam mi wadi kaja subhanallah ko boyaani ko meda halda e debbo goto wi kanko de wonko Allah hollimo o meda mi jaade dum wodi bom o wi ko rew debbo ena addi delegation mum buubaaji mum e ga awnuube mum e fof ena nduyso dum wi ena nawa suukara korka galle e sumen bandiraabe subhanallah ko hadi wadde so are julde kadi o wadda o yimɓe ngare meɗen juula wala somo hajju kam kadi nannama ɗen geɗe subhanallah wala somo hoore ngare koɓe koro konge bawɗi mon ɗum ɗo wona ko dewal Allah tan wona ko jokkede en ɗam tan subhanallah kono hande ene hulɓini ene hulɓini en nanni hen te surtout ene falana hen enen rewɓe ɓe nelaaɗo wi ko enen ɓuuri hewde jeyngo ha hande subaka wo pinɗen fof eɗen jokki en goppani koni rewɓe yo Allah faabo meɗen amin inchallah ngare kulen Allah kulɓiniɗo miijoɗen wayde jawdima aɗa wawi wonɓe ganduɗa janggo ko jawdi mumen jogori fewdi ɗumen han jagga e ɓoggol woni hol ɗum Allah okkuma jawdi a waɗani e saabi Allah aɗa ƴetta aɗa batira aɗa waɗa ngare jiye kam ta aɗa rewi tare woyyo taw wonɓe gonduɗa ene cohlimatatanɗu wonɓe gonduɗa ma ana kolto ceganeji mumen taw won bande en ɓe jiiduɗa aɗa ɓaadi ena ena maaya heege e sera ma janggo daroɗa yesso jomiraɗo subhanahu wa taala o wima mi okkinoma jawdi hoɗo mbaɗɗa jawdi ndi sikke ala jawdi ko luɓal Allah noon tigi gona e gañade hoƴƴuɗo aɗa yiiloɗo penɗa e mi waɗi hen ɗum mi waɗani o mi waɗani o mi waɗani a Allah alhamdulillah Allah wima a waɗi mbaɗirnoɗa ko ha jetteɗa ko ha mbiyeɗa tare woyyo wonano saabi Allah a nani ɗum aduna ɗo wonanma ko jaygol da seeɗa naneɗa jaygol no wayi jawdi ma nananima jaygol nannima kay ɗum noon so Allah okki goto e meɗen no ɗum wawi fadde fo yo rendu heere julɓe ɓe e bandi ko en kadi o waɗira saabi Allah o yiilo baraje ɗe to Allah jokken en ɗameje meɗen taw koye sutura jokken galleji ɗi taw koye sutura neɗɗo ne yiɗanma tawa yeɗaka ene añanma taw ka jaɗaɗo tigi ganden ɗeɗo gueɗe ko enen tan nani ɗum hen wonno jiiɗa subhanallah esiraɓe so julde ari ko ma koltine jiiya debbo woppa hoore mum woppa jinnaɓe mum ndeysan sooda mbusuji mbusuji nawa esiraɓeoaɗaɗi woɓɓe gara kaari kam onon joom suudu kaari ko addani won sooda galleji iwata ko force min kay mi wawat tan mi waɗa saabi Allah mi wawa Allah fawani neɗɗo ko wawa wona force wona obligatoire heddi noon rasul sallah alah sallam owita tawaddu tahabbu gokkodire nafodire jiɗoɗon yiɗodirde saabi ɗo jogui seɗen jogui goto men fof yo wallu goɗɗo ko jokkere en ɗam ni ko ɗon woni jokkere en ɗam wona tan kadi miskin tan okkate ala mo jiiduɗa en min hay so tawi aɗa jogui mi yani ko joguiɗa ko mi ƴeewa mbeɗa foti waɗande mi ƴeewa ittu ɗum ɗo ene mi ara kaadi nda ɗum ɗo hen ne ɓeyda ni ne ɓeyda guille corso hakkude yimɓe sabu aɗa andi kammi wona katto jinɗo hen kono a teddi a waɗini kam tigui ko teddugal dasetake rolete ɗum fof ko gueɗe joɗɗe ko gueɗe poɗɗe wonde okkodirde cadeau ji en ɗum ɗo fof ene ɓe welna gondigal ene jokka jokka tigui kono kadi yo tawde lor ala hen tigui mi wujjata mi ñamloyta mi fenata mi diftota
ko jogimi ko non den mi renda dum e bandam en fof gila e sirabe haa e bandam en haa e famiyam haa e hoddibam haa e julda Allah garbo fof mashallah mi ala non mi nyamloita mi wujjata mi fenata sabu so beeda fanyode jango wala so mi mayi mi woppi nyamata haa goto mon yobanta kan tigirigi dum don ko hunde de podden wattude hakkilaaji en julde ko nyalawma weltare ko nyalawma dewal Allah ni jokkere endam e jokkere endam ko jogida ar jogi jokku endam ma tigi mbadira sabi Allah danya baraje de to Allah afami a ala kadi seeda mo jogida tellin hen barke ala ni ko badda bottari ma beldi njaji wat gokka hen hoddi beltina sukabe ma ni sukabe ni buri yiddi julde ni sukabe buri yiddi en e hoddi be ma e kala miskin mo Allah ko ne nguri adu do ganduda ndiya jawdi hirse wade mbusuji wade mbusuji wade der congélateur ha wiere fade ha haran taw won hoddi be dañan nana don deysan nyaman miskin be nana bande en nana ndiyani tew nanani ɗum ɗo ene fo subhanallah ko hunde nde poɗɗen wattude ha tigi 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 te ustad wonko teskimini sahajar ye yimɓe jogiɓe ɓe ni hande ɓe gandanɗa hoore maɓe wonko Allah rokki ɗumen alhamdulillahi rabbil alamin ene jetta Allah kam men ɓen wonene gueɗe bonanteji mbaɗata ɗum ko ɓurɓe hatojinde ɓe walla ɓurɓe dañde ɓe caɗele ko ɓen ɓuuri wawde tampinde koyemen e ko fati e ñalɗi julde ɗeɗon nde kadi holko mbajotoɗaɓe hen wallahi ndeysan ɓenne mbajote tan ndeysan ko yo gartir hakkillaji mumen neɗɗo yo fondu laalo mum e lamda mum tigi moro ko morimi cukuri potani addata ko ɓuuri hoore jaggere genu tigiri halpulani mbiyato lillahil masalul a'la wallahi no mbiɗa ni no woodi hande ɓe ngalaɓe ko ɓen ɓuuri tampude ɓuuri wade bonnude ewo bonnude pourquoi ɓe mbiyata ko heɓe ñemtina ɓe e jogiɓe taw ɓen koko pondi gueɗe mumen foof ɓen noon koko pondi gueɗe mum walla ga so jiiɗi ga mbasa fondude kono an kam ko joguiɗa ko haaɗ hen kono kaari en mbaɗi kadia min ne waɗa ha e yangeji men sa teskima jogiɗo waɗa ɗo ene xew mawɗo min koɓe miskin mi haɓɓa wuderam mi wonno faɗam jaranamiɗan naade leydi e leydi wuuro e wuuro mbeɗe rendina mbeɗe rendina hami waɗa ko oɗo waɗi ko bandiraɓe debbo debbo no yurmini ɗum de ko enen rewɓe tan subhanallah nanni ɗum e koye meɗen kono so goto fo fondi laalo mum e lamɗam muɗum andiɗo doole muɗum kadi yitere kay rondata ko noon andi ko hoore wawi rondade han kono hande ndeysan eɗen jurmini ken photocopie uji tan le problème an e kaen photocopie ta kadi ko moƴƴi ko moƴƴi ko an sa jogui Allah no luɓruma aɗa wawi aɗa waɗa yo Allah walle nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi ha sidagal ene harmi wona kono selli tan koye ɗeɗo gueɗe jiya neɗɗo Allah ene luɓrimo jawdi omo waɗa hen saabi Allah mo nafqa fi sabilillah mbiyamin nde so Allah okkinomi ko okki kaari ko minne mami waɗanno no waɗata ni ndeysan walla jiya neɗɗo Allah ene okkimo gandal omo rewi hen Allah mo jokki hen enɗam mbiyamin nde so Allah okkinomi gandal okki kaari o minne mami wat ko waɗata ko goɗɗo o woni ɓadakimi no fewi subhanallah ndeke noon neɗɗo a fotaɗa hira hira ko moƴƴi saɗa hira hir ko moƴƴi ñamba ko moƴƴi saɗa ñeeha ñembu ko moƴƴi tigi subhanallah enen subhanallah ko enen goppi droit men kono sen jaggi droit men hay goto men toñata goɗɗo o sen dewi diine Allah diidani men o laawol Allah diidani men en dewi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko yottini men en ƴeewi ɓeeɗo enne yummiraɓe julɓe umo haatel muminina ɓe joomiraɗo subhanahu wa taala wi ko yummiraɓe men ridwanullahi alayhim e ɓeeɗo sahabeɓe radiallahu an sahabeɓe rewɓe wurdunoɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam radiallahu anhum en dewi e pele maɓɓe wallahi en tampata kono en ƴeewani ɓen ɓen kewani guita men illa man rahima rabbi ƴeewɗen subhanallah ko yimɓe adunayankoɓe ɓe ganduɗa aduna mumen koko boni lakara mumen koko boni ndiddata tan ko oɗo adunamo joomiraɗo subhanahu wa taala yowma alhayatu dunia illa mata alghurur mo ganduɗa oɗo ene ɗumɗo ene ndiɗo ene jawdi aduna ndi wona sowona komti ndi wona sowona funti funere jawdi aduna noon sa rewi ɗum aɗa ridda ɗum ma rew ɗum ha yal nannumaɗa fotani nadde mashallah ko Allah okkuma hen seeɗa o tellin hen barke ko heewi ko tellin hen barke ndewa hen Allah jokka hen enɗam ko ɗum nde woni ko nafatma aduna nafmal akhira wallahu alam mashallah yeyta nde waɗi fayida oustad waktuji ɗi gasi en tintani ɗum ni machallah holko kolngol ma mo mbaynirtoɗa bandiraɓe joni waktu o gasi ha laaɓi machallah koye julde surtout jawfodiral ngal e jokkodiral en ɗamgal ko hunde fodde wadde e ñalawma julde kolngol ma mo mbaynirtoɗa eyyi mbaynortomi tan ko alhamdulillah rabbil alamina en puɗɗorima bismillahi yo Allah okkumen jofnilde kadi alhamdulillah miɗo wasiyo hooram miɗo wasiyo musibɓam rewɓe nde mballitorto ɗen kulol Allah d' abord neɗɗo sa huuli Allah ma won ko kulɗa wadde ma won ko kersuɗa wadde ma won ko jombuɗa wadde sa huurani Allah hay bahima ɓurma tigi
dum non ganden bandiraabe rewbe julde ko nyalaama weltare ko nyalaama dewal Allah ko nyalaama jokkere endam ko nyalaama weltinde besnguji mum e hoddibe mum endam mudum e kala dendangal ko tari ma subhanallah ko nyalaama fijirde ko nyalaama jaleede gaga yaltani e keri Allah di mashallah gaga en diwani keri Allah di ko nyalaamaaji moddi ko nyalaamaaji di Allah kadi subani meden kebinen hen duwaa mbaden hen golle modde beltoden beltinen besnguji men jokken endam meden njaafondiren kadi hakkunde meden subhanallah njaafondiren hakkunde meden mashallah sen ja Allah yaafoto neddo tan koko wadi dum tigiri kono enen hakkunde men ko mbaldirden ko enen njaafondirte goto be fo yimbe wondu fo ne jokondiri hakkeji tina wala mbasa tinde njaafondiren jokken endam meden ngandan nyalaama julde ko nyalaama weltare kadi ko nyalaama dewal Allah rewbe batte hakkile pumoye ngandon kadi no pumori pumiroy don kawrade de do mojjere Allah wata dewe tan galla hujudi e pombi teewdi e soble de e borna de no borto ni kadi jalti non tonci chakodon miskinebe chakodon hato jino ngokkon bandiraabe mon wa tawfiqiya illa billah alayhi wa sallatu ilayhi wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mashallah fiyam foko to Allah ummi ko fewani ko yamin wala shaytan sabu neddo timmani odon jarlo odon jafo fiyamanillah amin inshallah jaram ustaz fatuma ne min jettimama ne fiyi mashallah yewterde wadi fayida eden nyaagi Allah kadi ne rewbe be mbawata danje dum nande dum kadi naftoro dum ne tawno enen ko dum tan woni faandare men ko goto fof waaw andude dinum waaw andude kadi ne rewirti hen jom sabo enen fof ko faandare men tan ko wotere dum non eden jettatan ben be gandanda horma kambe gonanno men to enen dusno men to yewterde ha waawi wadde kamera to mbiden ko Ahmed Talib Ahmed Fall mbiden kanke Elbu Ul Yaqub wonanno men to sawtol to ko Abdullah Mahfouz maawa Emil Khaytir kambe gonanno men ton wonanno men to realisation to ko Muhammadul Latrah wonanno men do to halide do ko Soya wat eden biyen battuni mo wuri taw eden beedi e dineji menen ustaa ko usti men sona nyaw e basal e bakkutuji men dum non yalla wad menen den ko mu handen jafondiren jarlondiren sabako dum do ne to woni ko nafata men jango e jam dum non bandiraabe on jaram